السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرابي سهلابي جنجي ينكوبي غارتي كدي ويندande men hande Allah wallina en non en jangi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. وغترنا لهم ودي ان بامي ان غارينا هادو ان غارينا اهدنا الصراط المستقيم نويندرت كو الف ها مود ديل جبرنا الف تج الف لام صاريد أرى ألف لا كوينغال لس أو كو ألف لام ميم سينيج جبرتا غاف تبود جبريا ميمرك أي جون ويبان ما nde wonno a watti yide bindi ɗi ene wela jangude nde a yiyatano bindi nde ene metta jangude hankadi joni a andino ihdina sirata almustaqima windirte jokken golle ay ɗo henne mbaɗani mbaɗen ɓalejo ay mbaɗen ni soiriɗo ay arti ara arti alif arti ɗa koyngal arti alif ay lam ko zadel oɗo ɓeydi hen hande ay jubriya arti nun rak arti nden non sa wiyan ko ɓeydi ɗo hande mbiyata ko oɗo zadel arano dow ko ɗo puɗɗimir zadel o a famide ko ɗo woni siraɗa nani ɗo woni allazina nani ɗo woni alif mbaɗema ɓalejo alif nani juburna arti aya dariɗo arti mim arti a juburta woni ta jorɗo on mbino so wattidima e bindol juburta yo wiya ta jorɗo o dow mon ɗon ɗo woni ayna baaliɗo so adima ni wiyano yo wiye hakkunde bindol wiye ayna dariɗo ɗo ko ayna baaliɗo lam jubriya ay hamawɗo artiɗo mimarak artiɗo en mbino ha mawɗo e ha saqiɗo ko gotum so woni hakkunde yo wiye ha mawɗo so woni sara bindol yo wiye ha saqiru ndeno wadde ɗo henna hande en keɓiɗo soiridu ara alif ɗa koyngal ɗo keɓɗen ɗo henne alif lam zadel jubriya nunarak ɗo henne keɓɗen ɗo henne ɗo keɓɗen ɗo ko alif juburna ayna dariɗo mim ta jorɗo ɗo henne keɓɗen ɗo henne
ko ayna baaliɗo, laam jubriya ha mawɗo mimarak. ko ɗum ɗo woni siratal lazina an'amta alayhim. ko an'am wana al'am, ko an'amta an'amta wiyete wana al'amta, wana al, ko an'amta alayhim. siratal lazina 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 an'amta alayhim. wadde hankedi a andi ɗum no windirte, a foftima e deftere nde nanɗon. joni noon ngaren binden ɗum gotel gotel, mbawon ɗum yiide ɓallo on. ayi mbaɗen daniyen gadden ɓalejo. ay ko ɗo woni saredu ara alif ɗa koyngal, alif lam zadel jubriya nunarak. ɗon timmi. alif juburna ayna dariɗo, mim ta jorɗo, ayna baaliɗo, lam jubriya ha mawɗo mimarak. gasi ko ɗum ko ñaguɗa hande. mbaɗen hen boɗejo tamate seeɗa ha wojja. ɗo woni siratal lazina, ɗum ɗo wiyete siratal lazina. ay ɗum ɗo ko ɗum ɗo wiyete an'amta alayhim. ɗum ɗo wiyete an'amta alayhim. wadde a faami ko ñanguɗa ko heewani. siratal lazina an'amta alayhim ko ni windirte. ngara noon ceernda ɗo, ɗum to wona siraɗa, ɗum to wona allazina, ɗo wona an'amta, to wona alayhim. mbawa ɗum limtude. cuuɗi nayi mbaɗan mami ɗum. suudu dow bange men ñaamo woni hen ko nayi, ko saridu ara alif ɗa koyngal. suudu ɗimmiru ndu rewi hen won ton ko alif lam, ko oɗo tan ɓeydi hen hande ene wiye zadel jubriya nunarak. ɗon timmi. ngara les bange men ñaama ko adi ko alif
janganoma juburna janganoma ayna dariɗo janganoma mim janganoma wi non juburta ko so adima so woni sara bindol wiyete ko ta jorɗo ɗon timmi rewi hen ko ayna baaliɗo laam jubriya wi non ha mawɗo so adima ko ha mawɗo hakkunde bindol ha mawɗo so sakkitima bindol ha saqiru ɗo ko lombiɗo ɗum saabi innira ha mawɗo mim ko so adima so wattinima e bindol yo wiye mimarak ɗum saabi o mimrako wadde ko dow ko adi ko soridu ara alif ɗa koyngal janga ɗon ɗigga so ɗiggi ƴetta alif laam radel jubriya nunarak so ɗiggi garna less ƴetta suudu alif juburna ayna dariɗo mim ta jorɗo so ɗon ɗiggi garna suudu ayna baaliɗo laam jubriya ha mawɗo mimarak wona hankadi a andi no sirata allazina an'amta alayhim windirte ko ɗum jangde nafata ɗa ayyatano Allah soggima wallima a watti yiide deftere nde hankadi woyi ko jiita e mayre ko a teskoro ɗum ɗo mi jangino ɗum hande sa sodi kamilo kippiɗa fatiha mayiton ɗeɗo karfeje ndeka noon newanimama e Qur'an he aɗan janga hen aɗa rewa Allah tinani kala ne mbiɗa soridu a windina baraji muɗum sawi ara ko noon sawi alif ko noon sawi ɗa koyngal ko noon sawi alif ko noon sawi laam ko noon sawi zadel ko noon sawi jubriya ko noon sawi nunrak ko noon kala harfeere ko limi ko a windina baraji mum cowande laabi muɗum mbiya alif jubruna ayna dariɗo mim ta jorɗo ayna baaliɗo laam jubriya ha mawɗo mimarak wona aɗan janga no jangowo deftere jangide deftere ni anne a watti jangu deftere nde ɗo mbawɗa ɗo anne a ari ɗo mbawɗa ɗo aɗa wiya soridu ara alif ɗa koyngal alif laam zadel jubriya nunara alif jubruna ayna dariɗo mim ta jorɗo ayna baaliɗo laam jubriya ha mawɗo mimrak Allah wiye bindinemo baraji makko o waɗi ko wawino wawri minne mi waɗa ko mbawmi mbawrumi bindinemo baraji ha heewa teb ko haalam woni ɗo wona haala goɗɗo o wawi andude no windirte sirata allazina an'amta alayhim hay sinno anda ko firata wadde firango yafimam ha o andoya ɗum wadde gandal ma nan ɗon ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa janga ɗigga so ɗiggi ko an jeyi hoto jiiro hoto heño jangguir jam jam ari koye nokkuyel ma ƴetta mbañotoɗa janga ɗigga a hoolaki hoorema ƴewata ko bawɗo ɗakkoɗa sara makko omo walluma ha jiiya lawol adayama walluma noddu en 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiiya WhatsApp o ngara saggere ma a saggani ko ɗum jinmi goɗɗo jiɗɗo nadde e galle golle jangde bisimilla muɗum en paltaki hay goto ngara kalda sarɗiji ɗi so ɗi belima tappoɗa hen ɗi belanima jaa haajuma jokka haaju amen ko ni foti yo Allah wallu yo Allah newnu kadi yo Allah ren kadi yo Allah won gondiɗo nder boowal ko musidɗo mon giɗo mon sabi Allah Yaya Ly École Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wa salam